bandiraɓe weltortoɓe Titondi TV bisimilla mon e kabaruji mon eɗeni garta e signal Walfadjri kuppaɗo ko fotine lewru taw noon tottideɗon yamirore ko on mo gandanɗa hoorema woni ministre Moussa Bocar Thiam, ministre de la communication et de l'économie numérique du Sénégal. Avocat ji ɗi gandanɗa hoorema ko kañumen kalata Walfadjri ɓe mbaɗi déposé recours kono noon ɓe kaɗani recours goto ene wayno ma on recours aji tati ɓe mbaɗi ɗum déposé ngam ndeɗon yamirore ɓe ƴetti ɓe gacca ɗum ha laaɓa car so tawi en jurnitima Walfnet ko kañum andini oɗon kabaru. Ɗiɗon avocat ji noon ɗi gandanɗa hoorema ko kañumen woni avocat ji directeur général mo Walfadjri ɓe cofni noon avis pouvoir mo ministre de la communication et de l'économie numérique ne dartiniri oɗon signal taw noon dañani hen yamirore hay lawol gotol caggal fitinaji bannoɗi ɗo henne e nder leydi ndi ha on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni président de la république yaltino gam noddude hen dialogue ɗum saabi noon Zahra Iyane Thiam kañum de windino e page mum Twitter gam wiide wonde yo yimɓeɓe jewtu yo autorité ji ɗi jewtu ha jaam arta e nder leydi ndi. Kanko de o herima hen président Macky Sall, o herima hen Khalifa Ababacar Sall, o herima hen Barthélémy Dias e Mondiaye Cissé yaɗo e Forum Civil e Ousmane Sonko, Moustapha Niasse e wondude Moussa Tine e dendagal kala mo gandanɗa hoorema ɓenduma ko leydi Sénégal wona e jaam. Ɗum noon wi wonde kala ko goto e mabɓe jagguno yo ɗaccu saabu ɗum so tawi leydi ndi sohlima kala ko jaggunoɗa a ɗaccat gara notitoɗa. Kanko de e nder haalande makko wi wonde mo pari darade ha jaam arta e nder leydi Sénégal. Député ji ɗiɗi on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni Massata Samb e Mamadou Nia ene wayno ɓe gaccitama ɓe kooti galleji mabɓe caggal lebbi jeegom e nder dumbirdu kason ɗiɓi leeli ko saabi ɗum ɗon noon ene wayno koɓe waddunoɓe e collecte mabɓe député APR toon to assemblée biyeteɗo Amin Ndiaye ñibbi ɗum saabi noon haaɓe mbaɗa e nder dumbirdu. Massata Samb noon kañum ne won ko haari o wi wonde o nimsirani hay lawol gotol ko sogra sababune wonde waddudemo e on mo gandanɗa hoorema kañum woni Amin Ndiaye ñibbi ko noon o wi wonde o jagguno woni koye foftade saabu ɗum ko jibina fewde joni foftade nde o foftirto nde o meeɗa foftarade noon. Kanko noon o wi wonde wona neɗɗo fitina kono noon kala neɗɗo baɗɗomo ko fotani wadde walla fiimo ene wayno ɓe mbaddat walla ni o yoftoto. Sen garti Ousmane Sonko caggal tigi rigui no jagga toon to caravane de la liberté o artira nder galle mabɓe guila nden fewde joni ene wayno hewɓe mbawa fowde makko yitere ene jeeya hen ɓen ɓe gandanɗa hoorema ko kañumen goni avocat ji ɗi. Avocat ji ɗi noon kolliri mettere mumen no fewi ɓe mbi noon kaɗon haala ɓe ɗaccirta ɗum noon ɓe mbi noon maɓe kuccodir e état mo Sénégal e cour de justice CEDEAO gam hollirde mette ɗe gandanɗa hoorema ɗe état de Sénégal fawe dow keeci on mo gandanɗa hoorema kañum woni leader mabɓe Ousmane Sonko. Se en garti kadi haala maître Ly o wi wonde kala no yiiɗi yiide Ousmane Sonko ene wayno ɓen ɓe gandanɗa hoorema kañumen goni dadiɓe ɓe caloto yiyam ɓe kollitamo wonde ɓen ɓe gandanɗa hoorema goni heɗɓe ɓe dow ko ɓen de mbi wonde woto hay goto yi Ousmane Sonko saka tigui rigui tottodira e mum jonggo. Kanko maître Ly noon o wi wonde ɗum ɗo ene wawi addude caɗele e liggey mabɓe moɓe poti wadde o kamɓe e nder koye mabɓe nde tawno ɓe poti yiide client mabɓe noɓe jiidiri yirude ɗum ni. Holliti noon ko ngol ɗo waɗi laabi sappo kala no yeehi toon walla kala no avocat ji jeehi toon jiyatamo. Moustapha Diakhaté ene wayno caggal haala makko kala haali wonde on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni président de la république foti ko warde Ousmane Sonko haala ka gasa ɗum noon o wi wonde ko Ousmane Sonko wiyatamo ko sonno kanko wonno président de la république tawno ko haala ka gasi ko ɓooyi ɗum noon saabima kanko Moustapha Diakhaté ɗo woni ɗo ala fof façon tuumaji ɗi o fawa kay makko hay vidéo ji makko lomotif wonde waji ɓe mbi ene jogui ene wayno noon o invité ama toon to ITV kono noon ɗo rewno ɗo ko ɗon tan woni ɗo rewi ala fof ko heddani on mo gandanɗa hoorema kañum woni gardiɗo Pastef woni Ousmane Sonko. O wi noon kanko kala ko wiyoma haala Ousmane Sonko o yawat ne tawno ko Ousmane Sonko yiiɗi addude nder leydi ndi ko Sénégal anda ɗum ne tawno guila Sénégal woni Sénégal fewde joni koye élection ngaji tan neɗɗo wonirta président. O wi noon kanko mo jaggi wonde Ousmane Sonko kañum ko terroriste walla ɓen ɓe o yadata ɓe kañum en ko terroriste en ko ɗum saabi de kanko Ousmane Sonko ala ko woni fandare makko so wona yidde wadde président Macky Sall coup d'état ko ɗum saabi noon so tawi manifestation ngaji ɗi goodi ɓe ƴeewa tigui rigui ha joni addude crise e nder leydi ndi. Ɗum noon o wi wonde yo gouvernement o ƴetti yamirore walla ni ɓen ɓe gandanɗa hoorema ko kañumen goni wonɓe e parti Pastef tawno wiyeteɓe wonde ko activiste en ene ƴetta vidéo ji ene
ene guitta haaloduji bonɗi ina kolla population o ɗum noon ene wawi sumde leydi ndi ɗum noon yo président de la république ƴeew wadde collaboré e ɓen to ɓe goni e nder leyɗele mabɓe toon wadde collaboré e ɓen ha ɓen ɓe gandanɗa hoorema wiiteɓe wonon mbawa jaggede mbaɗe e nder dumbirdu wi noon Ousmane Sonko hande ɗo heeɓi ɗo ko kañum addani ɗum hoore mum ne tawno kala ko rewra ko kañum waɗi saabu ɗum ko kañum tuumi on mo gandanɗa hoorema joganaki ɗum dalilu ha saabi o soha hen e wondude viol mo gandanɗa hoorema Adji Sarr ko ɗum woni ko rewratno e makko. So en garti e sankare jeune rapport on mo gandanɗa hoorema woni biyeteɗoɗo Abdoulaye Camara kono no ɓuuri lodede koye Baba Kana ɗum woni inde makko rap ɗum noon sikki ala ene wayno on mo gandanɗa hoorema kañum woni Djibril Diaw Galsen arti hande e nder live taw noon live wono ko minen mbaddatno ɗum ene wayno kanko Djibril Diaw Galsen wonko laɓɓitini hen e tawno eɗen gandi Baba Kana no sankinde wiyama wonde goski makko tawa ko toon to gandanɗa hoorema woni Gueec ɗum noon wona kanko tan goto tawda toon kanko de o riwti kaɗon haala laɓitere kanko Djibril Galsen o holliti wonde kamɓe de ɓe tawi tigui rigui goski on mo gandanɗa hoorema kañum woni Baba Kana ko toon to hôpital Philippe Senghor caggal ne sapeur pompier wiɓe wonde ko korɓolo ari ɗon ɗum noon ɓe ƴetti ɓe nawi ɗum toon to hôpital Philippe Senghor ɗum noon o wi wonde autopsie o caggal ne yaltinde tawama wonde Baba Kana ko bal réel ɗum woni ko fiya te kadi ɗo toɓɓa o fiya ɗo ɗum noon eɗen gandi jomum wawa hen wurde ɗum noon sikki ala ko ɗum tagui ƴiƴam ɗam dambi ɗum noon ene wayno on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni Baba Kana kamɓe foof maɓe daro hen ha justice wawa waɗede ne tawno ene wayno dossier Baba Kana o yettima toon to gandanɗa hoorema woni CPI ɗum noon sikki ala o wi noon wonde le 20 so Allahu lamɗo jaaɓi eɓe jogui conférence de presse huccide jayniyonkoɓe ɓe yidde laɓɓitinde gueɗe ɗe ha laaɓa car ɗum noon so tawi ɗum ɓenni kadi won collecte goto baɗaɗo ɓe gandanɗa hoorema ko mouvement hip hop waɗi ɗum gam yidde wallude famille ɓen ɓe gandanɗa hoorema kañum woni Baba Kana ne tawno Baba Kana hoore mum holliti wonde koye membre Y'en a marre ko hen woni ɗo jeeya ɗum noon sikki ala kanko Baba Kana noon o holliti wonde kanko Djibril Baba Kana nde manifestation ngaji mbaɗi ɗi waynoruno galle men kono yeehi studio ne yeehi haaro studio de ene wayno wonno ko wadde enregistré no uddiri pis ɗum noon ko portable uji ɗiɗi joguino hen portable goto o ɗacci ɗon e chargé on de kaksi makko mo heɗorto tigui rigui musique o ɗum noon o yalti omo yaaha omo yiya sehil makko goto mo gandanɗa hoorema ko ɗon ɗo marché asilem ɗo joguino boutique mum o yaha mo ƴiwoya ɗum on ne ari nde noon avant ko ne daña boutique ene wayno ko ɗo makko ɗo wonno ɗum noon no yalti nde noon o nawi ko paɗe carah omo waɗi kilote omo waɗi ha joni max nde handirtani hen e nder ɗum ɗon noon ko ɗon woni Baba Kana yettaki ɗo fano fiya bal o wi noon kala biɗo Baba Kana koko yano ene waɗede manifesté haali ko laaɓaka ɗum noon o wi wonde e ɓene mbaɗa poursuivre oɗon dossier o holliti noon hayno goskiki ƴetta wonde Baba Kana ene nawe nde ko nden woni ɗo ɓe puɗɗi yiide wonde wiyeteɓe wonde ko les politiciens ngari mbi wonde no jooɓa oto ɗon noon kanko o sali o wi wonde lalti tati memata jeenayya sabu ɗum Baba Kana ko calinoɗo ɗum noon caggal mum ɓe jaɓata ko gandanɗa hoorema kone salino ɗum noon alay saago ɓe mbaɗa respecté ko Baba Kana wanno respecté ko ɗum noon ko ɗum woni ko kanko Djibril Galsen ko haali ɗum noon banda men tedduɓe musibam horsuɓe ene wayno kabaruji men gaari ha ɗo continuer wadde partagé mbaɗon abonné mbaɗon like ɗaccoɗen commentaire uji moon ne tawno dole lingu ko ndiyam kono dole titonde ko onon tigui on jarama. So tawi ko kuyɗol wonanno bazar boutique wati ɗum gonga e gonga sahaji aɗa joɗo galle ma kuɓɓa télé jiya hen chambre à coucher ji salon ngaji table à manger ji mbiya waw ɗum kam holne kebrami ɗum andude bazar boutique addinima ɗum aɗa woni Sénégal walla so tawi ko États-Unis d'Amérique gonɗa ɗum noon ko ɓuuri yawde e yaccade woto feere jokkodira e bazar boutique gonɗo toon to Columbus Ohio keɓa chambre à coucher ji ɗi ngala hay nokku walla salon ngaji ɗi ngala hay nokku ƴewɗi salon ngaji ne mbayi yodde ƴewɗi chambre à coucher ji ne mbayi welde lalade wiide ɗo ko suudam walla ko suudu joom suudam ko fartange ɓolo woni hen ɗum noon so tawi a yalti a hucciti table à manger ji ɗi kala ko fawa hen a jogoto appétit sikki ala bazar boutique ari ko ittude caɗele e nder rendoji men ari ko wurnude en aljanna firdawsi bazar boutique ɗum noon moni yiɗi jokkodirde e maɓɓe kala numéro ji téléphone ɗi nani wat +1 614 817 80 50 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe gila bazar boutique ari caɗele ngase rendo.